Koorka ko fari lama ne wadi ma hota ya akor la akor yo la min jamin got wet ne ne nga batta do hamme on batta do bi man galo wuli galo wuli ayan kalima de min ko hanno jammi do yumma to won gal an sa horani kam keba nder nyama kon joda do e mbedde yimbe fu ne birtuma mi kor akala fi mi kor ay minama en cikkutirando comme nafi wala wona nafi kor e umudo ay men nyam umudo ay men nyam amme horo waram haala mi kom kordo wujji am ko hora umudo ele more yo ben ko hala ben fudo an falle ma ka sella Ramadan Karim Leuru yurmende Alaro kibindere mu Ramadan Mubarak ne wadi ma hota wandane ngantuji mu Karim Leuru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lama alhamdulillah rabbil alamin Allah ana fuddim abiti adde ante machallah an prépare dum hante oui kono ba machallah fuddim famde prépare mais do sa yi boulangerie di four pour sauver du mburu affaire on heewi yimbe de te yimbe be kabatti wonen kaba boni mburu je ne sais pas quoi dire vraiment c'est keller bimi keller ero waktu kaw ni heddi ida he walla to nyalda do don yimbe nyal ni heddi ero soyon so yun tamam hala kumba ande joni fuddim famde an sa rentake so rentake Ramadan fo Afrique korta e berdam de bumno e ma ko beedi merci le boron no ko so fe tawa wate willul buube angam nen figel on yalta gallone be ala he ana yira taborda ko alum taborda ko nyamde yira dum ami bawlo ha sambe acci biyam sam yewe gilinani gonnon koy ridindirde mako e Mbedda o mon tawmo ƴakkam buro bulano hersani do kor wona haajuma wona haajam woppa namu tono yah ƴeewa tawi wonko onon o galle hay goto wawa yurde hen gurdam beldam to yimɓe jarata ha belto ɗo tan aduma joni yimbe ko salati wona futur joni e to mo nyam yo nyam yo kaw min ala fu ko hedde e mbiman lega ngal fu ala foto min keddi min fu mi tampi ay so dem demmiti ko min e ma ko fu tawa yontani assalamu alaikum on mbaɗa no fuura min ko wela no wurtam sayi sukon jogo cuusal yaaden sora yummina ɓutta ko yiɗum ko yimmu mawɗo kedum seeda ne adun badda nen tiggel no mbame mani horo wo ittu ɗum de écoute moi encadre ayoda sa yima hay sinno ko mbawda yirdon fo opér non parce que o changera et puis koni o wayi hankadi ko rafi opér non nani horo tampini do ar yaada do tarda do fur liggade ginnane won ligge odo kany gor wonon der cuisine ginnane et puis ari yaada tourne mi anda e jegre min ero gusto min haala fami toppir liggey ma gallo odo oppu gurdam makko no yir foy wuur samba sabal no yir foy wuur wona ko an nehirimu non ma tekko ha ɓurti juuɗe meɗen so ay aɗa bonnede neɗɗo ɗannim addani artirta ko haal oko yumma aɗa bonnede oko yumma sonno ni assurance fo wayannode sall jaaɓi heeɓ lewru Koorka yimɓe ne ponno wonde e jaam onon oɗon no miñi maña kuccu min maayi bone kumba samba ƴewnami heure montano wona moƴƴo ƴewnami heure heddi 2 minutes salamu aleykum heddi 2 minutes minen min mbasi ko heure joni on tabangal fewno ha feewi joni so yimɓe kam puɗɗiri tamore kam to ndiyam gulɗam ɗam moƴ holto holde kam ɗo tan kara baɗo ndiyam ɗam ndiyam gulɗam nanto an nanda sinno ka boobo wima yo woyru dada kono ka mawɗo kelifaɗo woyru feeram boni pita ngo yeeso aɗa wayno bulaji ma aɗa wayno liggotoɗo SND ko ni gandumi so wona SND ɗom ko warma kelle tuma noti joni taƴe aɗa suusi tejjuɗo an ana kore kallo wele killaji salamu aleykum ay ero so yonani hay goto taƴata joni no foti heddi an kam waɗa 2 minutes maɗi caggal yarata 2 minutes tan gillani ha joni no foti heddi ɓurana men yettitaji kala mo jiiɗani heppantande wulla e galle andu ko famani korka mum korka billa samba min ƴeew saabi kam non joni mayɗo allah boɗe eɗo e balde ma min mbirami horta fi est ce que oytima le est ce que onon kon horɓini an ka kor kor abou an ka c'est bon kor maman ergini bismillah allahumma laka sumtu allah biko sumtu tan piya hunko allah biko sumtu biga amonto to goppata ɗum deftina woyde somani bismillah
goppe yimɓe kadi kumton kumtortono oppa ittanda nda min kawma kottuma nda fiyo hunuko c'est tam fiyo hunuko an ɗo watta ko So ɗum café annen ɓuuri gontade aɗa otto ko aɗa waɗi ɓuuƴat douce ni so waɗa ɗum de café galle tan no wayno no guerre ni gotta an sam on tan hayso fittola ho jottore galle hen Bina. en jangkono yoɓe biya ɗo tan mbay wurti won hooroɓe ɓalimon gaskitaka so gaska usta ɓe ñamoɓe riba mallo ɗo tan mbay mallo so sañci jubbol tin wallahi yama ni hoƴƴude so jomum jabak taw huli dole ko Allah hokki ɗum ƴo mburu seeɗa taƴa ha ñanden eɓe mbaɗa ɗum ɗo sénégal naɓe mbine mbaɗa eɓe kere lamba rewɓe mbimi ande a heddotako ɗo ñan tan fewja allah seedi ko mi wonata oɗo ɗe dole gala gona dole sada gona dole riba taƴo mburo ɗe to mburo taƴo comme accu tan jiɗo ma taƴ ceɗan mbi taƴ 100 kon kono wreede moi o haaldit mino 100 a ñam tan ko haydara hen ko duwaw tan yo won ko ñam tan denji ɓinguel ama yaade tañira hun foto mbatta ɗum probléme hun foto ko histoire ko ñam tan wallahi ko kata jammatam sa suppo hummama ko jawdi ma wal onon haymo ñaami yanta e mum jawdi ma o ñamat ha cherche mo e woppum woppum walla maajarode ɗen yana ni lewru Koorka nanni somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganni yoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shaharu ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum